Min noon miɗo mari vidéoji ɗiɗi, gooto haali ɗiɗi, min e mon daaridata ɗiɗo, so Allah on jaɓi. E mi jonna miijo an e majji, wano woowirɗen noon warrugol. Ok. La prestation, hara je suis là. E vidéo mo woni o waɗde ko mo minitaaji 6. E haray mi yetta kon ko honɗum. Ko onon tigiri on jonna e miijo ko hen ɗum wonata ardoodi yewtere men nden ɗo, ma hunorde yewtere men nden, sujet on, si Allah on jaɓi. Ok. Ɓe wi'i wo, arsike rewata e ɗatal, sakko fotta e gaño. Est-ce que a faami? Ko woni arsike maa kon, a hendoto, no wona woniri wo. Ɓay min, fewndo ɓe arno ɗo fii ɗum. Rôle mo mi suuyi on, ɓe haylino ɗo, ɓe heɓuno acteur ɓe buy, ɓe haaldita han ɓe jaɓa. Finalement, ɓe noddita ɓe, ɓe ronka décrochude. Faami? Ko Moussa nodda. Mo nodda fii casting. A faami? Moussa noddi lan. O wi lan mawɗo, mi wi na, o wi mi faala ɗo ta waɗugol casting ka musée Fuuta ɗo. On tuma mi inni mo, a, min mi hettotaako. Parce que la mari nokku goo kam woni golde. Mi inni sago an a yahanay ngal ɗo. Mais andi, mi wotondiri sago makko, kala ko watta prestation, hara je suis là, je suis en train d'observer, hara la ndaarde ko gollata kon. Tuma wo yehi waɗugol spectacle. Maa ko ɓuri kon ko menen ɗiɗo. Fayda men ɗuuɗa seedde e hoore podium men ɗiɗo. Ko menen ɗiɗo watta ɗi fof. O inni wo si mi yahaali o yahata. A faami? Mini a, min yahu e ngal ɗo, muññanoɗaa lan. O wi pellet si mi yahaali o yahata. Min awa ella alaa, min jooni janngo e yahay. Ɓay ko war janngo mum. Min immi bimbi. Annditaa ko asike. Ɓe wiino 9 heures. Minen min hewtoyi 10 heures. Tawi min heɓi ka ki imprévu ji tawata moto on paani awa fii a faamu. No min hettoto ɗon tawi ñalli, min ngari min tawi casting lanni. Eyi, min hewti réalisateur jon yi min. Ñaari mi jooɗi, o lanndi ko min homɓe. Je salue Tekila, Tekila présente min. On tuma, ɓe ni, ok, y a pas de problème. On tuma o wi ko menen ɗiɗo gollidata. O ni, ok, jooni min immo min waɗa casting on min ɗiɗo. Et pourtant, c'était pas programmé, ɓe waɗaali lan e programme. Donc, min ngari o wanni min thème, min développe mo, min joue. O change thème o, min développe, min joue quelque chose de quatre reprises. Mo changetirde ɓuri adaduji nayi. Min joue. On ni, y a pas de problème. On ni jooni. Veilig vliegen is volop genieten. Dus kijk vooraf waar je met je drone mag vliegen. Check de regels op rijksoverheid.nl/drone. Veel vliegplezier! Ɗo waawi hootude. Janngo, noddoowo o nodda on si o retenaama. Si o retenaaka, aray yeeso kadi no toon. Ɗum ko waɗi ko e samedi, e dimanche 9 heures ɓe noddi men. Ɓe présenti am, ɓe haalani lan. Ɓe wi mi ƴettaama, mi jonnaama rôle acteur principal. Ɓe wi haray ɓe convoqué lan tel jour, yo mi yaw mi nooto ka hoɗo ka duwa jouegol ɗon. Ɓe noddi ki Samba Ringam, ɓe ni kanka ɗo sélectionnaama, ɓe mo yaw mo nooto. Awa ko non piiji ɗi yaari. A, mi yehi kadi, alhamdulillah rabbil alamina. Mi yehi, min golli no ɓe wiiri men non. Série on no wowli fii giggol. Exemple, no hakkunde am min e Jiba. Série on no wowli fii townitaare. Ayi on suti wonɓe ndaarde ɓen, ɓe ndaarani ɓen. A anndi ka men Fuuta, a nanay buy no wiya, hino ɗaa ka fulɓe ɓen, hino ɗaa ka maccuɓe ɓen. Donc, série on no wowli fii hari hakkunde ɗin leƴƴi ɗiɗi. Ɓay min ko mi maccuɗo ka série. Jiba ko pullo. Min e Jiba men yiidiri, meɗen faalidiri a jombugol, neene makko wiya ko ɗum sakkitoto waɗugol. Baaben an kadi ronka jaɓude fii on, parce que ɓe anndi ɓe considéraaka ka hoɗo ɓe to. Est-ce que a faami? Donc, ko ɗum yahata ɗon haa tigi tigi, ɓay ɓe alaa faamude tigi tigi, menen ɗiɗo ko men yiɗindiri kon, ɓe ndaari kamɓe ko woni e maɓɓe kon tun, ɓe faamaali menen ko men miiji kon, men dogi hoɗo ngon, men ɗaɓɓi kam men woniroya. Ɗum ko problème goo. Problème goo no waɗa toon fii violence. Dowlugol. Hono Monsieur Camara no jonna paykun lekkol yo jannu, Kan kadi o eto haa o falja, o yana hoore jiwun kun. Donc on problème ɗon no ton. Ni, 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 ni ko yiyata ɗon, problème gon ton kadi fii juulirde. Mi waɗi kañum on ka runde na neɗɗo. On ka runde kanko o hannda e fuy. Et pourtant, Allah lan ko enen fof tagi, o wi'i en fof ko en juulɓe. Donc si tawi woni ko a juulɗo, a wi'a aɗa faala darnude juulirde, goɗɗo haanaama haɗude ɗum. Fii awa ko a huunde kaari. Awa ɗum ɗon fof ko waajago jama o yo accu. Donc série on hino wowli kadi fii kañum tigi imaamu, ɓe yehitay haa ɓe faalte kadi goɗɗo kadi ka runde. Ɓe salinooɓe lawkude jiwo mum on, ɓe yahay haa taaka ka amen kadi ɓe faalaa jiwo. Si a faami. Donc si ɓe lannditoyaama, ɓe naa tagaaɗo fof ko tagaaɗo. Donc série on no wowli fii piiji buy, no wowli fii naamuuji men, no wowli fii hollugol anndunooɓe e anndintingol anndunooɓe kan, hollugol kadi ɓe anndaano haa ko ɗum ɗo wonnoo waɗde. Kono noon yo buy annditu menen, wonaa men pay koye waasaneedi, woy innu koye awa jooni haray ko bonnugol société o men woni. Ko anndintingol jama on ko wonnoo waɗde, ɓe anndaano ɓen annda ko ɗum ɗo wonnoo waɗde, e anndunooɓe ɓen anndita. Ko fii renforcegol lien de solidarité, hacco hakke mo waɗa noon français, hakkundeeji meɗen fii yo ɓurtu jogondirgol, anndinayi koye fof koye huunde wootere. Ko fii ɗum woni objectif principal série on. Ko yo jogondir pullo. Jogondira pullo, c'est-à-dire hara innaaka min ko mi kaari, min ko mi kaari. Ɗum fof ko enen waɗi ɗum hakkundeeji meɗen. Si naa ɗum alaa, ɓay goɗɗo yahata winndoo ɗo ka tiinde makko ko mi huunde kaari. Donc tagaaɗo on yo accu ɗum ɗon, ko suufa ɗum woni on série ɗon. Donc hannde ko wonɗo himo ndaareede, ko alhamdulillah rabbil alamina, min je suis fier. Parce que wonɗo heɓugol chance représentugol e étendue du territoire national on fof, particulièrement quand même Fuuta ɗo, ko Allah la noon duwa kude ɗum noon goɗɗo. Donc haray ko mi tori Allah, ko Allah la no ɓeyduno golle ɗe yeeso. Ok. On jentike? Donc hanki e 23 heures jemma, ɓe noddimmi ɗo, ɗen ɓeyni miñan an hewtiti Alhaji Alassane. Ok. Bon, min kadi. On jentike vidéo on. Winndane lan ko en ɗum on faamuɗon e vidéo on. Mo lanndike lan, mo lanndike on yo waɗan vidéo on résumé. Ko en ɗum wiyoto? Vidéo on ko en woni faandude makko, ko en woni miijo makko. Naygoy. Naygo musiɓɓe, winndane lan ley. Kaa fof, kaa fof ɗaanike. Nden ko musiɓɓe an. Moi, je peux dire que c'est un gars qui... Ok. Nden ko musiɓɓe, miɗo sabbi goy onon ndaaruɓe ɓen, ko en ɗum faamuɗo ɗuma on. Pottal Fulɓe. E Mandeng Dialon. Moi, je peux dire que c'est un gars qui est là pour faire la propagande. Nego musiɓɓe. Wallah, je suis pas d'accord avec lui. Égalité au Fouta, Mandeng Dialon. Min mi faamaali. C'est un vœu sans compréhension. Ça veut dire, mi, problème Mandeng Dialon toujours, manipulation. Ok. C'est juste pour partager les Peuls. Il est là pour opposer les Peuls. Il essaye de faire la solidarité entre les gens. Ok. J'ai pas tout vu, mais je crois que selon lui, il sensibilise contre la discrimination. On jaaraama depuis Philadelphie, j'arrive. Ok. E musidɓe an tedduɓe, il a été manipulé par les Malinké, lavage de cerveau. Ok. Musidɓe an tedduɓe, haray, c'est pour nous dire que ça existe, pour nous faire retourner en arrière. C'est juste pour diviser le Fouta. Problème ethnique Mandeng Jalon. Ok. E buy e mon, c'est de soulever le problème des Roundés au Fouta dans le but de montrer que les Roundés sont marginalisés pour satisfaire, oui. J'ai pas eu la chanson de... Ok, la chanson Thierno. Gasi fof e mum on jarama e dewtande mon nden. Qui les a... On fof e mum on jarama. Moi, la première question que je me pose, qui les a proposé de jouer ce film? Statut social d'une communauté, simple propagande. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe on fof mum on jarama dewtale mon ɗen. Ko holli yimɓe ɓen si ɓe ndaari huunde wootere, mo kala haray no mari miijo. O film ko woɓɓe nde yewtore ɗo, o ɗenɗondiro ɗo, o interview ɗo ko woɓɓe addani lan mo. Mi lanndii ɓe yo ɓe addanan film on tigiri. Min tigiri mi ndaara film on. Kono weeɓiraali ɓe. On no mi yehi e ka YouTube. Mi tappi, kono mi waawaali yi'ude film on. Haray ko yo mi wonu, yo mi waɗ on, yo mi nunɗu wondude e mon. No ɓurnoo moƴƴude, ɓaa mi jentike interview on, yo mi yahu kadi mi waawa yi'ude film on. Kono addanɓe lan ɓe, mi lanndike ɓe, kamɓe kadi ɓe inni ɓe heɓaali film on. Mi yehi YouTube ndaarugol film on, kono weeɓanaali lan. Ok, a goɗɗo windi ɗo, il n'est pas encore sur YouTube. Ko holli wondema golle men ɗen, ko faala ɗen, ko yo ɗe laaɓu. Imaamu Saadu qui a écrit le film. Ko woni Imaamu Saadu? Ok. Ko holli mi on ko mi addata ɗo kon, o yii mi on mi yeeɓanay on. No mi hendori non kadi mi yeetoto on, e ko kadi no haani non warrugol. Ɗo hino haani no ndaare on jettuɗo yewtere nden, ndaaren film on, ma min mi ndaara film on, on sey hara ɓeyda e weetugol. Kono ko yeru ko jogiɗen ɗo ko wonɗen e fensitude. O nani musiɗɗo on no inna kamɓe waɗuɓe ɓen film o ma tawa ɗon kanko hella ka o tawa ɗon o nodda. Mi nani ɗo ɓe wola ɗo fii Musée Fouta. Musée Fouta miɗo taƴini ko Labe, ko Hajja Kumanco en woni toon daraniiɓe fii pulaaku, e fii haajuuji e pine men ɗen no yara yeeso. Kono nder ɗo o wowlaali ko hombo tigiri woni ɓaawo ndu muraadu ɗo. Musidɓe, ka lasili, Allah tagi bani Adama. Qur'an on ko ɗum wi'ata en: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." Ko onon yo yimɓe, menen men tagi on gorel e deyel, men waɗi on leƴƴi e gori, fii yo on anndindir. Lita'arafu. Allah on gollitiri huunde wonayde nden sabu, e ko wonata on sabaabe on, e ko dillinta sabaabe on haa huunde nafoore njannde nden ara. O waawde faamude. Allah daali ɗo wo ko fii ko o luutindiri en kon fow. Ko fii ye en anndindir. Anndindiral non ko hendu mari nafa, ko ye en wallindir. Lita'arafu ay litata'awanu. Allah sakkitori, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ko ɓuri teddude mon ka Allah, ko ɓuri ɗon hulde Allah o renti. Ko holli wondema bani Adama fow Ko yi'ata kon no luutondiri, kaari no ɓuri kaari, kono ka sakkitorta kon ka Alla, ko jooma diina kelɗuka. Ka aduna non gaa hiɗa waawi ɓurondirde piiji. Ma ka hella Alla, ko Alla woni e yaltande mbaadi ndi ko wonde ma hiɗen fota. Min ko ɗum noon min mi gomɗini. Mi gomɗinaa kaari no ɓuri kaari, kaari no haani leyleytugol. Kono o filmu ɗo, e o saa'i fewndiiɗo ɗo, haray hiɗen wi'a, bani Aadama fow haanaaka dooleede. Bani Aadama fow haanaaka leyleytineede fii lasilankaaku makko ngun, maa ka o hoɗi ɗon, maa ka o iwi ɗon. Goɗɗo haanaaka an ƴiññinireede fii lasilankaaku makko. Ko ɗum woni, mi woni finde an nden. Ko ɗum kadi e haani wonugol. Kono Fuuta Jaloo fewndo ɗo ka fewndi kon ka men, si tawno ko e saa'i, hinaa o saa'i ɗo, miɗo waawno faamude film on, ko ko woni heɓɓitaade, no gasa huunde yuppitiinde e nder dental ngal. Ko haani ñawndugol. Kono e o saa'i ɗo nii nii, e Lagine ko fewndi ɗo kon, ɗii filmuuji ɗo e ko annduɗen kon, enen ko wi'eten haray ko e noone muraadu fewndiindu maagarawi, propagande, maa hingiri jiigiwi, fii no ɓeyda kadi lancirde jamaa on Fuuta, maa Fulɓe ɓen. Ko mi wi'i, si tawi hinaa e o saa'i ɗo, sifa ɗii ɗoo piiji fof, si hiɗi wooda, hiɗi haani haɓugol. Kono o saa'i mo fewndiɗen ɗo nii nii, e ɗum ko marɗen ɗo Manden Jalon, honno Jalunka Dugu, e Fulɓe ɓen menen men hetta e leyɗe mon ɗen, ko wi'eten kon sifa ɗii ɗoo piiji, ko e nder ndu muraadu ɗon ɗum ɗo wona yolleede. E nder ga kanko tigi o wi'i, wo ko yimɓe noddi mo yo aru o fija. Ko holli no woodi wonɓe ɓaawo ɗum ɗo. Ko ɗum o yewti ga, o wi'i aranun ɗo wo nder ton, no nder ton fii giggol. Wo kanko e jiwo wi'eteeɗo Jiba wo ɓe faalindirte jombugol. E konngol makko ngol, e wi'i makko kanko e nder film on, e kaka rundo e iwi maa ko o jiyaaɗo, maa ko o maccuɗo, no o wowliri non. Na min gollitiri konngol ngol. Wo jiwo on ko e galle Fulɓe o iwi, wo kono ɓe inni o ɓe okkata. Wo o sakkitori ɓaahi ɓe yiɗindiri, wo kamɓe ɗiɗo wo ɓe suuɗodi wo ɓe yahidi. Ɗimmun ɗum o wowli ton kadi wo fii e jannoowo hino dooli ɓiɗɗo mum, hono mo o jannata, jannganakuujo makko. Tammun ɗum o wowli ton kadi wo fii imaamuujo, saliiɗo mo on okkude ɓiɗɗo mum on, wo on hino yehi ka runde toroyagol. No gasa hara ko piiji woodaaɗi, kono mi tanƴinaaki ko piiji huuɓituɗi. E o saa'i mo wonɗen ɗo kadi, ɓe wonɓe faalaaɓe en lancude, ɓe wonɓe innde raɗoto Fulɓe ɓen Fuuta, ɓe wonɓe innde hettay leyɗe mum ɗen, ko ɗii ɗo piiji ɓe woni e yewtude. Ko ɗum hiɗa waawi wowlude hara en faljaali. Ko noone e tonto campagne wona ngo waɗeede hoore Fulɓe ɓen. Kanko tigi o wi'i ɗo wo o nodda wo ɓe inni yo fiju o ɗo rôle. Problème ji ɗi Lagine hannde. Jamaano honno rewɓe no dooleede nokkeeli ɗin Lagine. Buy, ko sujet haanuɗo yewtugol non. No waawde faamude? E ɓuttu alaa, ko piiji sattendeeji no woodi hakkunde leññi ɗi. Kono ƴettugol nde ɗo huunde mahande e Fuuta. E miɗo ɓura tanƴinaade ko noone e yeeɓugol Fulɓe ɓen. Ko wonde ma ɗi problème ɗiɗo hiɗi woodaa ka men. Haray hino woodi wonaaɓe dooleede. Eɗen anndi honno o suka inneteeɗo LCC yahaynooɗo jinda ka misiddaaji to. Hiɗen anndi ko woni kon feƴƴude nii nii. Hiɗen anndi ko woni feƴƴude kon ɓe innitiiɓe ɗo Manden Jalon. Basse-Kotto hiɗen anndi ñande ko feƴƴi kon. Hiɗen anndi Idi Amin e groupe maɓɓe on ko ɓe woni ko waɗde promotion ji. Ko holli ɓee ɗoo ko yimɓe eɓɓindiiɓe. Yimɓe eɓɓindiiɓe. Kono enen hiɗen ɗaani. Jamaa wonaa ɗon waɗeede hoore mum no ɗaani. O yi'i ɗoo jooni hiɓe eɓɓindi fii filmuuji. Hiɓe eɓɓindi ka réseaux sociaux ji. O waawde faamude. Ɗiɗo piiji fow, jamaa men on hino ɓeydi ɗaanagol. Ka lekkolji, taariha men on winndaaka no haaniri. No wonaa non janneede. Ka yaasi, pinal men ngal gollitiraaka no haaniri non. Ka men jooni kadi ko yaltingol yeeɓana jamaa on, leñol men o ko yimɓe mawnintiniiɓe, ko yimɓe ɓe faalaaka goɗɗo, ko yimɓe ɗiɗo piiji fow musiɓɓe. Ko woni kon feƴƴude ka réseaux sociaux ji ɗo. Eey, ko hay ɗum ɗo jonni lan haqqille, wondema ɗe yennooje e ɗi filmuuji wona ɗi waɗeede e ɗi réseaux sociaux ji. Yennooje e rewɓe e worɓe. Tawata si tawii hinaa woɓɓe woni ɓaawo ɗum. Hara ko ɓe faalaaɓe kadi ɓeydugol kadi yoolugol yeru ko lutti e men kon e jikku moƴƴo. O yii suka on kanko tigi, sa yii mo ka film ko inta ko kamɓe hawtiti. Ko kanko tigi wi o nodda, o inna yo o waɗu. Mi hoolaaki koye film e peseeji woni feƴƴude ɗo neetoriyaagal ɗo hakkunde men, hay ñalorma suumaye. Yimɓe no dari, no darode e rewɓe, hino ɗumanno. Mi hoolaaki ɗum hino feƴƴirde ni ka maninkaɓɓe. E Ceerno Jaafar, min mi innaali wondema ko huunde nde alaa. Ko min ko mi wi'i, min mi ko mi wi'i, consacrugol ɗiɗo piiji niini, ko sifa ɗiɗo piiji kadi ɓeya woni waɗde e hoore jamaa on. On waawde faamude? Min mi innaali huunde nden nde alaa, kono hinaa phénomène huuɓituɗo e nder Fuuta fow. Hinaa phénomène kadi ko wiyetee kon Fulɓe ko responsable mum. Donc, min mi hoolaaki wano ɗiin filmuuji woni feƴƴude kon e me'en nii nii, ɗee yennooje e ɗii ɗoo piiji, ɗum hino feƴƴude ka maninkaɓɓe maa ka sosoɓɓe. Jooni arten kanko ko o wi'i kon. Jooni film makko on ko résoudugol problème social. Ko ittugol satteende denndigal. Ils peuvent utiliser nos jeunes pour nous détruire. Oui. Ɓeeɗo si ɓe hendike buuɗi maɓɓe ɗin, kamɓe ɓe waɗay ko ɓe wona ko wi'eede. E mi on, o inni jooni o ari o torike jiwo. Wo hiɓe yiɗindiri. Ɓe inni ɓe okkata. Wo jooni wo o suuɗode e jiwo. Ko ɓe men yeli ɗum ka galle mum. Film on ko huunde moƴƴere woni hollude. Film on, kanko tigi filliti. Ko wondema si a ari jooni a torike goɗɗo o inni o okkata, haray ɗa waawi suuɗodude e jiwo makko ɓaahi ɗo welti. Ko jikku julɓe. Ko naamu enen Fuuta Jaloo, ko needi men ndin non. Si a ari a torike jiwo, ɓe okkaali, ko ya suuɗodu e jiwo ɓaahi ɗo weldi. Diina men kan innay ka kan en yon fof en fottu. Ko ɗin neediiji faalene ka galleeji men. Ka okkindirgol kadi pullo no ara toro inne pullo. Hay e nder ɓeynguure wootere, yimɓe no waawi torondirande, oya inna okkata. Jooni si a torike ɓiɗɗo goɗɗo, si o okkaali ko ya suuɗode e jiwo on. Ɗi piiji fof woni feƴƴude hannde ka haqqillaaji men. Ko piiji iwranɗi en ɗi e Occident, enen hiɗen ñawndirde ɗum ɗon. Kanko inni mo ñawndude phénomène social. Ɓaa ɓeya okkaali mo, kanko e jiwo on ɓe suuɗodi. Ko wawde faamude? O wi'i kadi, c'est exactement ce que, oui, Zacharie Tamba a fait. O wi'i ton kadi wondema haray fii juulirɗe. Musidɓe an tedduɓe, ñande mi yewtinoke on ɗo. E nder Fuuta Jalo, ka misiide, hinaa jannguɗo kala juulnata e nder misiide. Hara ko innete on pullo ka nder misiide awa. Arabie Saoudite ɗo, ko wonɗo o falte arde wona imaamu. Arabie Saoudite. Negoy, Konakiri e Konakiri. Ɗe juulirɗe wonɗe Konakiri. Fii hiɗa janngi saari e nder quartier ɗon, aray tun feƴƴa julna. Ko feno, ko piiji min miɗo ɓuri e tanƴinaade. Ko huunde haanunde résoudugol la Guinée non, e nder société guinéen on. Hinaa huunde wonde ko e hoore fulɓe ɓen, fulɓe ɓen ɓe faalaaka wonde ka runɗo, ka runde, e ko ɗuma, musidɓe. Ɗii piiji ko yimɓe woni ɓaawo majji. E Oustaz, hiɗon anndi ɗum hino woodi. Min mi Ceerno, e o winndannde mon ɗo, hono ɗuuɗude, mi tanƴini no gasa hara onon tigi hiɗon anndi fii mum. Commentaire ji mon ɗin ɗuuɗi, o waawde faamude. Arten. Wo wondema wo imaamuujo saliiɗo on okkude mo. Wo ko kamɓe kadi aroyi ka runde, wo ɓe faalaa jiwo. O ɓaa ɓe lanndaama. Wo ɓe oyi, wo ɓe innu wo hinaa e huunde. He, musidɓe an tedduɓe. Fulɓe la Guinée ɓen hino ɗaani. Fulɓe la Guinée ɓen no ɗaani. Ɓe ɓe pese, ɓe ɓe peseeji. Innen jooni ngurndan ɗan wuurɗen ɗan ni hannde, la Guinée. Ila ɗi élection ji ari, ko leñol hengol wona wareede, la Guinée. Innen no jooni problème on no Fuuta on. Gasi no woodi woɓɓe wona ɓe salaneede jombugol, no woodi wona ɓe salaneede e julnugol. Ko leñol hengol wona wareede ni ni. Ɓe ko musidɓe an tedduɓe. Jibi fokkituɗen ɗo élection ji. Ko heɓɓe piyete e ɗiya région ji ɓe artire ka maɓɓe. Ko sukaaɓe njelo wara Bambeto e ko, honno e Koza. Ko heɓɓe yaltiteeɗo ine ɓe laamotaako. Goɗɗo no waɗde filmu fii ɗum. Ɗum ɗo ko ko wuuruɗen ni ni. Ko yimɓe njelo wona naɓireede ni ni kaso. Goɗɗo no sokeede ni ni tun fii inne jooni aka ka runde o jeya. Goɗɗo no warireede fii ko aka ka runde o jeya. Ne ko musidɓe an tedduɓe. Ko yimɓe njelo wara ɗo fii tun hiɓe woola Pular. Ma soka. Nego musidɓe an tedduɓe. Awa la Guinée, nde wonno fulɓe ɓen ƴetta haaju maɓɓe, haajuuji maɓɓe ɗin ko ɓe haaju. Woɓɓe ƴettayɓe ko ɓe haaju. Ko ɗum ɗon woni muraan ɗum ton. E ɗi piiji, wonde hino ɓittini ya ar woola fii majji. Kono si tawi yimɓe ɓen alaa udditude gite, an wonde hara ko waajibi e hoore ma ara wowla. Honno hiɗen accitii, ko yimɓe accitiiɓe. Aaden non accitiiɗo, mo kala huutoray ɗum. Mo kala huutoray ɗum, aaden accitiiɗo. Aaden accitiiɗo. On waawde faamude. Min on mi mara ella. Min mi mara ella. Yo jamaa on feppu, yo jamaa on fotu, mo kala yo ɗumanno. Kono ko woni feƴƴude kon la Guinée ni ni, e hoore fulɓe, e o propaganda fewndiiɗo ɗo ni ni. Hinaa saa'i makko on. Hinaa saa'i makko on. Naa saa'i makko. Ko woni kon feƴƴude hannde présentugol alaa leñol sonjingol ɗi ni Lagine ɓuri Pullo Fuuta. Kono ɗin ɗon fof hannde ko maskugol ɗi présenta Fulɓe ɓen, ko yimɓe ɓe faalaaka ɗiya leƴƴi. Ko ɗum ɓe woni on image ɓe faala. Jooni kadi ko e nder Fuuta on kadi, ko présentugol wondema Fulɓe ɓen no dooli woɓɓe. Haute Guinée, taariha feƴƴuɗo on ton goɗɗo Faya on. Basse Côte, goɗɗo Faya. Donc, awa musidɓe an tedduɓe, ɓe marɓe o projet ɗo. Jama on no haani udditugol gite. O waawde faamude. Ɗo mi on ko mi innata sifa ɗiɗo filmuji ɗo, ko ɓeydugol ndaarirgol ɗi haqqi. Si problèmeji ɗi no woodi, résoudre ɗi. Kono hannde ko mi inni on ko ɓoggol ngol ɓe faala en ngol ɓornugol, ko wondema Fulɓen ko yimɓe mawnintiniiɓe, ɓe faalaaka goɗɗo goo. Hari aranun ko ɗum ɗon ɓe a gollitira, Fulɓe ɓen faalaaka ɗiya leƴƴi. Hannde ko Fulɓe ɓen hino mari yimɓe ka maɓɓe ɓe woni doolude. Ko on image ɗon ɓe faala présentude Fulɓe ɓen. Ko ɗum ɗon mi faalano on annditinde e nder ɗo toɓɓere. Moodi Jafar, ndu muraadu no hitti on panndi. Moƴƴa non. Gasi jooni ndaaren kadi filmu ngo kadi ɗo. Ko min no on kon. Ok. Mi on mi yeeti ko, mi on mi mara problème. Mi mara ella, miɗo yi'i bani Adama kala no haani hettugol dimu mum. Min ko woni ko ƴettugol piiji, gollitira ɗum ɗon e hoore leñol ngol. Ko ɗum ɗon mi woni wi'ude no haani wattangol yilla. Sina ɗum min mi mara ko miɗo yiɗi mo kala yo weltor ko woni ko. Jeyaaɗo Misiide, jeyaaɗo Runde, min mi yi'aa miɗo ɓuri goɗɗo lasi. Ko woni gollitirgol piiji fii aybingol leñol ngol, fii ƴettugol ngol wondema hingol doolude yimɓe, hara kangol tigi hingol doolaa. Ko woni kon feƴƴude Lagine, ko feƴƴi kon fewndo e Sékou Touré. Ɗin ɗon fof piiji majjintino. 28 septembre ko homɓe ɓura wareede? Ko woni feƴƴude Lagine? A waawde faamude? Yejjitugol problèmeji sociaux ɗin fof. Ara présenta Fulɓen hannde ko kamɓe ɓuri bonde Lagine. Ko kamɓe haani yaltineede. Ko yimɓe hara ɓe suti leƴƴi goo ko woni waɗde leƴƴi goo e nder leydi ndi. Ko ɗum ɗon min woni maapa on. Ok. Miɗo ndaarde ɗo dow kadi filmu mo wi'uno on, mo sakkitortoɗen on. Ko woni enen ko yimɓe accitiiɓe. Fus e mara programme. Fus. Ok. Ok. Allah. Les hommes peuls, c'est-à-dire les gens pensent souvent qu'ils sont ethno, que parce que garçons peuls sont toujours avec les go peuls. Non, le gars n'est pas ethno. Déjà, il ne sait pas parler français. Il préfère lever dans sa langue. Parce que le blanc prend soin de sa copine. Le peul, il fait pareil. Vous voyez le blanc, il appelle sa chérie. Allô, ma chérie, comment tu vas? Ça va bien. Et ta journée, ça se passe? Ok, mon amour, bonne journée. Le peul, il fait pareil ou plus même. Faut le voir. Allô, Binta bébé. A ñaami? E Binta ɗa andi, andi kadi weeti Binta ko min mbawmi miijaade e Binta. Kono haray fije kiikiiɗe. Avec seul avec ton gars, les gars. Eh Allah, eh. Les hommes. On no O vidéo ɗo o watton yilla. Ko piiji Samakala. Kono soobe hino waawi yaltude e nder Samakala. Watton yilla, ko ƴettata kon wondema yimɓe ɓen ɓaaɓe wata français. Ko ɗum woni ɓe wowlinde Pulaar. May. Watton yilla. Mi artiray kadi. C'est-à-dire, les gens pensent souvent qu'ils sont ethno, que parce que garçons peul sont toujours avec les go peul. Non, le gars n'est pas ethno. Déjà, il sait pas parler français. Il préfère lever dans sa langue. Parce que le blanc prend soin de sa copine. Le peul, il fait pareil. Pourquoi le blanc, il appelle sa chérie : Allô, ma chérie, comment tu vas ? Ça va bien. Et ta journée, ça se passe ? Ok, mon amour, bonne journée. Le peul, il fait pareil ou plus même. Faut le voir. Allô, Binta bébé. Onon musidɓe an tedduɓe, wano kun film hun ɗo, o innay ɗum ɗo ko kirɗingol. Kono ɗi piiji no mari batte ka ngaandiji yimɓe ɓen. E Pullo Fuuta ko wiyata ko needi jatta e jeyal, ko ɗum addata sifa ɗiɗo piiji. Enen ɓaleeɓe ɓen, enen Africain ɓe ɓen. Hannde kadi haqqillaaji men ɗin no aawa ko en ɓaleeɓe ka ɓanndu. Kono haqqillaaji men ɗin ko haqqille porto. Goɗɗo no waawi la wiide, "Ah, ustaadu, ɗum ko Samakala ni ɓuriya, ɗum ko Samakala, an kadi ko woni a waɗa e piiji sooɓe." Ɗi piiji iɗi waawi battinde yimɓe ɓen. O yi ko inu ɗo wondema wo yimɓe ɓen sikkay wo fulɓe ɓen ko ɓe ethno, maa ko ɓe raciste. Employegol on mot tun taho. Ko jonnugol wondema a yimɓe ɓen ko ɗon ko miijaade hino wooda. Ko kec wona e waɗeede ɗo. Fulɓe no ton e ɓe hina fulɓe no ton. No gasara ko Côte d'Ivoire ni ma mi annda. Les gens pensent que les Peuls sont des racistes. Ou non. So watti yilla la Guinée ka interview ji, fewndo campagne ji ɗi, ko Sellu tun lanndete fii leƴƴi. Hay nde wootere o heɓaali feere yeetagol e journaliste ɓe, ɓe wota ɓe lanndo mo ɗum. O waawde faamude. Alpha Condé ko wonno ko wolde fof, hay e nde wootere mi yaali ɓe fewtini micro e Alpha Condé ɓe lanndo mo fii leƴƴi. O waawde faamude. Ɗo joon ko o wi'i, wo wondema wo fulɓe ɓe, ɓe waawata wowlude français, ɓeya jali. Norme on Afrique, ko ya wawwa portojo. Ɗi piiji ko nawnaaje ni, ko yimɓe ɓen ƴetti ko pinal. Wota yi'u fulɓe ɓen hara sikkon kamɓe ko ɓe raciste. Ko woni, haray ɓe waawata français. Société ji men, ko société ji colonisaaɗi ɗin fof, ko ɗin ɓe ñaawitirta. Wonugol ngol hoore maɓɓe ko huunde leyleytunde. Ko ɓe teddirta ko si ɓe woni jananu. Ko wondema fulɓe ɓen ko handicap ɓe mari. Ko ɗum waɗi ko hakkunde maɓɓe ɓe jommindirta. Ko psychologie, koko gollata ka haqqille. Ko wondema a woni hoore ma wo, ɓa a waawata wonde oɗa on, ko oɗa teddi. Ko ni wonaɗen jannireede ka lekkolji. Hina o jiwo ɗo tun, Ivoirien ɓen kadi ko ni ɓe miijitorta. Ivoirien ɓen ko ɓe mbokondirta e goɗɗo ko waawata wolde français. Hay ko ɗum ɓe innata ko Guinéen ɓe waawata wolde français. Hara no woodi e maɓɓe teemeɗɗe ɓe waawata wolde haala maɓɓe africain on. Ko norme on ni. E nder vidéo makko ko o inna woni, o inna o pullo o hino wa'i wa portojo. Himo yiɗi ɓeyngu makko, ko wondema hay yiɗugol ɓeyngu mum hannde, ko e porto ɓen koppiyoto ɓe. Yiɗugol neene mum e ben mum, ko porto ɓen holli goɗɗo no waawi yiɗugol neene mum e ben mum. Ko porto ɓen holli en goɗɗo no haani lootagol. Goɗɗo hino haani waɗugol parfum. Goɗɗo hino haani laɓɓingol ka wooɗi ɗon. Ɗatal ngal, he musidɓe, alaa ko lutti ɓe. Alaa ko lutti ɓe. Hay ñaamugol. Ɗee balɗe ɗo miɗo jento banndiraawo men ɗo. Fii ɗum ko woni feƴƴude ɗo. E yo mi wi'o hakkunde Marema Touré e jiwo inneteeɗo on ɗo Faatu. Mi hawrondir goɗɗo no waɗa vidéo, o wi'i wondema wuritoode ko kanko ƴetti ɓen toode hay naɓi restaurant haa hannde ka ɓe tippaali. Min ɗo hinaa fii Marema Touré ma kanko e Faatu e moodi Faatu mo woni yewde. Kono ko hen ɗum haqqille, e ƴettata haqqille bani Adama, wondema yowgol restaurant ɗum ko privilège. Yowgol ka ñaametee. Wondema ɗum ko pinal, ko hewtugol ka goɗɗo hewtaali no. Musidɓe, hattoode heege ko en ɗum ko ñaamugol. Sila faala a ñaama e gatal. Hattoode heege, ko mi nani o eno inna, wo o naɓi mo restaurant haa hannde. Musidɓe, yalte e ɗi piiji. Yowgol ñaama e restaurant ɗum hinaa pinal non. Ko weelaaɗo naatata e restaurant ñaama. Ko piiji ɗiɗi hitti. Ko taw hiɗa yiɗi ko wonɗa ko ñaamude, ɗimmu ɗum hino wona ma cellal. Siɗa faala a ñaamay ka ley gimbe ma. Yalte e ɗum, musidɓe. Miɗo waawi wiide huy hari ɓe tampi o wallitike ɓe. Ko wo o naɓi ɓe restaurant. Musidɓe, wonde ɗe haqqille men wonde ɗe waawi hewtude nokku. Naɓugo, yowgo restaurant ɗum ko honɗum? A yi'a yimɓe ɗo no yaha Afrique ƴetta mawɓe mum ɓen mahi restaurant. Ɗum ko hen ɗum, musidɓe. Siɗa faala ƴettu mawma ɓe yahu ka restaurant. Ɗum ko huunde normal non. Yowgo restaurant ɗum holla pinal. Ñaamugol pizza holla pinal. Ñaamugol salade holla pinal. Ñaamugol croissant holla pinal. Sa yehi Italie, ko weelaaɗo o ñaamata pizza. Portojo ƴettata ɗum wondema hannde mo woni prix, hannde haray mo hitti. Ma himo ñaamude shawarma. Wonde toode ñaamugol toori e jaabere, haray no wondi cellal ɓuri e ɗum. Hino wondi kadi e pinal, si tawi ko pinal. Ko leydi kala hino mari pinal mum ngal. Ñaamugol salaadi, holla pinal ɓuri ñaamugol toori. Musidɓe, yalte e ɗi piiji. Ko piiji loowaaɗi ka haqqille men, ko piiji ɗi ne'ira ɗen, ko wonɗen kon hino wonde e pinal. Ko anndugol hoore mum hino hitti, ko ɗum wiyetee pinal. Hinaa nanndintinagol e goɗɗo. Oustaz, s'il vous plaît, parlez-nous comment on va dégager Doumbouya. Ko ɗum woni ella mum. Min miɗo ari miɗo yewde ɗo fii goɗɗum, hiɗa yeyata lan ɗo fii Doumbouya. Ko laabi jelu mi wolata ɗo fii Doumbouya. Goɗɗo aray hara no yewtude on goɗɗum faaminkinno onon hiɗo mari sujet ɓurɗo hittude. Menen miɗo yewde huunde ko tata ko yaltita yimɓe ɓen e ni ɓe goo ɗaarde ɗo jooni ɓa haray. He, musidɓe, saa'i huunde kala no woodi saa'i mum. Wonde ko en yewtu fii Doumbouya. Wonde kadi ko en yewtu fii dumbi men ñaaki ɗin. O waawde faamude, musidɓe am, yaltine hoore mon e ɗi piiji. Ko en Fulɓe, en haanaa wowligol Pular ɓaa en waawata français ma anglais. Ko en Fulɓe, eɗen haani gollitirgol haala men kan. Ko en ɓaleeɓe, pinal men ngal leyleytaa yeeso pinal portoojo, ma yeeso pinal arabuujo. Ko ɗum wonata ka haqqillaaji men. Soodagol ñaama e ñaamigol koye kuyel, ɓurdele pinal alaa e ɗum. Faanunde nden ko yo on tigi haaru. Dewi an bébé, pinal alaa e ɗin piiji. Pinal alaa e ɗin piiji, musidɓe an tedduɓe. Hein? Hono puteere juɗaande e pombideteeri sa'aande, ɗum pinal alaa e ɗin piiji. Siɗa hatonjini, yohu ñaama e restaurant. Si a hatonjina, defu ka suudu ma ñaama. Yohugol restaurant, fii ɗum yiiraama Porto. Ko honto woni ɗum o? Ñaamoowo e honno ka suudu mum, o defa, o annda ko e ɗum o defi. Hino ɓuri cowtotooɗo yaha restaurant no gasa ɓe defata moƴƴa. Restaurant no welay, immo yaha. Ɗum hinaa pinal non. Pinal ngal ko anndugol wondema hannde miɗo weela. Yo mi defu ka suudu an ɗo mi ñaama. Oo, hannde yo mi yowo mi sooda ɗa. Holla an yohoowo on restaurant ñande o ñande ñaama McDonald. Hiɗa fini ɓuri wonɗo defude ka suudu mum ñaama. Ittee ɗum e haqqillaaji mon. Hii. Kaaba e follere ko defata ko ñaama ka suudu ma. Ɗum seeda e yahuɗo no ƴetta hamburger. No gasa toon hara an no wona ma cellal. Musidɓe, yalte e ɗi piiji. Wo, o naɓi ɓe hay restaurant haa hannde ka ɓe hewtaani. Jogo restaurant ko henno musidɓe. Ko ɗum changeta e ngurdam goɗɗo. Fiiɗa e restaurant. Si haaju ma no yani e ñaamete ka nder suudu ma, jooɗo ñaama. Si haaju ma no yani e restaurant, yo. Sa yaadi e goɗɗo restaurant, holla wondema a hewtini mo e level goo. Terte ɗin piiji, musidɓe. Terte ɗin piiji, ɗum ina pinal fus. Ɗum ina pinal. Wota en yawito hoore men. Yi'en hoore men e juuɗe yimɓe luttuɓe ɓen to. Enen Africain ɓe ko ɗon porto ɓe waawi. Piiji wonɗi simple. Ko ka porto ƴeewata ɗo ronditaaki ɗin piiji. Enen ko ɗin rondoto ɗen. Innen e heɓi pinal. No yurmi musidɓe. Sa wowli buy faamata, kono woɓɓe goo kadi faamay. Mi watta noon ɗo yilla. Kadi goɗɗo goo. Min ɗo ko mi toroto on, so yehi Afrique. Ma kala ka yohuɗo, hiɗo wondi e biro mon ma e ben mon on. Hiɗon hattoñini naatugol restaurant ñaamon. Walillahi alhamdu. Waɗe, kono wota on sikku on naɓi ben mon, hono kamɓe haa hannde ka ɓe hewtaani. Non, ɗen haqqille ko haqqille angal pinal. Haqqille angal pinal non. Musidɓe, eɗen yurmi ha. Ko ɗum wiyetee finitori. Yawitoo ko mum kon, yi'a jananun ɗum, ko ɗum ɗon woni pinal. Ko ɗo wonde e hattude, musidɓe an tedduɓe. E haray, hiɗen weltondira ni, ko wi'eten jama men on ko en ɓeydu wattangol yilla. Annden piiji wonɗi ɗin feƴƴude. Eey, piiji wonɗi ɗin feƴƴude, ko ɓuri kon haray ko wonaa ɗi happaneede. Ko piiji wonaa ɗi eɓɓindeede. E haray ko wattangol yilla piiji ɗi moƴƴa non, dankitoo pine men ɗen. Annda haajuuji men ɗin koko bee heɓɓitee. Woni ka haala, woni ka diina, woni ka pine, woni ka laamu, ɗii ɗoo piiji fow. Haray, en e saajaruuji ɗin. Wassalamu aleykum. Allahu moƴƴina en.